Kowen kay atañande ko hollum kowen ko woni min oɗo kalsi ina lorini yawtan ɗum on hay duuso mi hore wayam an ka kangar mon gonna hoydi tan senni Allah jonjo mbar yaha duuso rewi ko yamo yurnomi nde heɗa an koɓe mbaɗata galle ko bonande fof nde waɗa an mbiyo ɓe mbaɗa kanti waɗɗa ɗen kadi a yeyi mama min on a yeyi mama min on mimi sikkano yawata fota wonde hakkude men min komi joom suudu ma tan komi joom suudu ma gadda yimɓe ma ganduɗa hoɗo ɓe mbattatewɗema ha nder duuso an kay waɗi soɓoyi ɓe mbarat kam accu kalta o haɓe mbawi wardemi mbiɓe haɓe mbawi wardemi haɓe mbawi wardemi o rewa yam joni haw duuso jonko so yennino yam toon noon seeɗan bona on waddum aɗa o sella waɗi kay mi fen mo woni seeɗa ma i mata koye Allah woni seeɗa kono gono sona Allah no gandirmi komi maayo woni he ko noon woori o rewiyam ko ha nder duuso o yurno ham ha d'accord an joom Allah mo hay hoore mum yurna hin sa kanko a jarama ha o bobo keccani yawo ham gadduɗa jonko haɓe cewɗo e reedam he jarama noon ko minema koye galle he ɓayɗa jaɓani yaltinde ɓe ko minema koye galle he noon jimmi andindema tan so arima a réglani mum sa réglani mimi réglama comme no montoro a jarama merci ya hayas ko lawol Korkari on hordade